si goddo fejjini ci ko juldo alay ruhu mako no ya hittine watti nolla hittine watti nolla si tay ko bondo haray ko nenna gawo no moddani mo kanko ko wadi haray o nangondira ma si tay o hewti ka leedi aw haray o khutba do fi hollugol en hurum mawnugol li gabruji e teddugol majji ko wadi haray ka fewni den don hande en ala dankitaade gabruji di berde men den hay natda tun a hulay dule taake wonki da taake organize taake elede heddi ti den yida yida awata jaggitude gabru ko wadi awata ko faje nata no hada watta gol pade nata e gabru ne laado no hadi ko no woniri kono ko say bulle ala to stay ke le bini ala to si tawi ji e yaltirani subhanallah haray musibe julbe teddube e yetti Allah ju tago do gurnan tagi mayde hattirde mayde nen non si goddo fejjini ko yahugol ka kabul ko non Allah lan don tagiri gurdan o tagiri mayde ko fi o jarribo en anda hihi awuri mayde no yeso ma bay hari ka mayde si Allah wurnuma qul yabluwakum ayyukum ahsanu amala ko fi Allah jarribo on ko fi Allah ndardo on ko hombo e modon burata mojjinde golle musibe julbe teddube Allah wi ali ko tagiri en ko fi en burondiri e mahugol juudi o wi ali ko tagiri en ko fi en burondiri hebugol otoje labade ma sonnaabe labade labade ma nyaabe teji weldi bal ko tagiri en o tagiri ngurndan o tagiri mayde ko fi Allah ndarndi ndarndo en ko hombo burata mojjinde golle burondiri gongol ko ka golle mojje yo Allah artuke en gollugol ko mojji awa musibe julbe teddube hulen Allah towu do waden ko yamiri ko anden di gaburuji hidi mari hurum di gaburuji hidi mari hurum no waddi en doftagol mawningol o hurum di gaburuji fi hon dum be wi ko gaburu o woni galle neddanke on si o mayi be wi ko gaburu o woni werde makko den ko gaburu o woni suudu makko dum suudu subhanallah ndare cuuji labaji di mahuden kaduna do wallahi nyande go aray taw goto hoda di nyande go aray taw di buuji di ittuda daruda ndu suutu do si wiama e ala jembe fejjini wallahi na nyanda walta ton ka morgo do arata o morgo men do ko don di garata taw suudu ma ndu him samur ma ndo yaaji ala ko ala der ton si tawi ay wi ka adna do ruhuma o yalti wallahi beyngure ma nden beynguma o walta ta ko ma nden nyande beynguma mo ontigi bungirta on c'est ma chérie c'est ma femme this is my wife mo ontigi bungirta on beynguma no kasa o wada ha yedda Allah o nyoda e do rewbe hedditi ben on baatajo ma nden nyande o dogete ga danki chonchi ma di waduda ka placard din nen yan hay gota borno tako bal hay mo bordi da on be bortati eh ide ngunji nen yan hay on en bortay mo pade de o sodi 100 euro 200 euro 500 000 den o wattu tako de nen yande ku fune makko on puto o wattu tako nen yande benna eh be fejjini awana be ka morugu wuro ngato te halede ka ya tagi de acce be do ka tanki mabbe do ha bimbi suudu do mayri 1 milliard 2 milliards 3 milliards 4 milliards eh dette mo natton ka gaburu nabe mo ka morgo o do niri aduna ka danki o jippine danki ke so do amerique machine be detta mo doyi be wallina ka leedi taw be wotta mo jonci dimbe habba mo dara be hikka don hon dum balangaru dum no don balangaru ledde ma balangaru sori ma pompier adde o wade don kat kat wangal be na hojata don loyeda basiyemu ma adde pikopon be adde pikopon be wallina mo baaw don tawa ko de no ka yaasi tawa hojata ka pikop addo be mo kamo ben ben fo be jawa yeso be jodo ta climatiser no binaka pikop kanko tum mo ka baaw adde ka morgo do climatiser ala don ko gasa ko nduko jadda e nyamete e sonsoli e buumi
ko dum o wadata neñande dum en ha jango ha bolonda on tintida a wattina mo kafana nani awa sitay ko do sikaka morko be nawri mo to ko fimo be sigareti ha gila hayila be tum anday be do en anda yimbe en naware ko non halfina be ha bimbi be na 200,000 inta wadde be pitira no be pitiri o be waylitira no be waylitiri o taw neddo on non ka o feini don himo mari hurum wa fewno o wuri wallahi nabi sallallahu alaihi wasallam be maki helugol iyal fure no wawa helugol neddo on ka wuri don ayi be podira dun ni be dunyira ni kamur guuji wobbe ngasala na la gini don be naw ko yo fewne ko buri hanude kon ko fewna ta fure ko buraabe holede be ene non ko burbe jaasde be wete yo yo fewna ngi fureji men ni wallahi ko burbe hulde Allah ben buraabe holede ben ko ben haani lotude fure ne laado maaki yo lotu fureji mon dimbe burdon holade ben ko di gondoji no feñe ton cerno en no moddi imamo en no moddi goddum feña ka fure ton go ta ko hana suudede ko ko hana marede sibe jobe teddube on tigi si enna o hasrinama yani o lotama o fewnama tonki di tawata a watata ko di sida wuri perkane dum mete wonane tuba e doloke gudde tati do wonande do hido sonnaade gudde jowi o habbe kadi kabbi jeddi kabbi jeddi o habbe hayona cermo o duane nabe non ka galle makko gongaaje ka galle de tawata sihimo yanganino ngol gawol foti ko ndiyan ara lope no ton goddu nabe to yiwa wobbe wattine e le ndiyan ene ngara de wulla sikka ko e lope on de mo wallinoyde wallahi tay ko juldo ko mojjo ko e weendu jeyadum e beeli aljanna wona e nabe ko neɓinde mo gaw kanko mo fala hewtude o waɗi enen en sutaki kanko Allah hollimo Allah hollimo ka suti ɗon o naɓe noon o wattine ka galle makko gongaje ɗum ko gaburu makko on ka o yannganino ɗon ka o yahayno Hong Kong e Chine e Amérique taw ko fiɗen owoni yannganade na fiɗe ga ɓayɗe ga o yino e majje so wiyama fi Allah kanko adato ittude juulugol o mankata ka safarano ittugol zakka o tultinta wolugol gonga o tultinta hippugol gite makko o tultinta reenagol eɗi Allah haɗi ɗin ko kanko ɓuuri waɗugol e ko Allah yamiri konko kanko addi oɗo woyasiji makko ɗin honkon nafaymo joni ka o waliɗo o yeehe on belde o fewtine ibla siko fuuta ɓen adde pide pide molanaɗe adde on tuma pide cewɗe ɗen hikka ɗon ɓen adde huɗo huɗo adde watte haako haako adde ombite ombite ino suudu makko non ko ɗum wiyete gaburu soriraɓe e mawniraɓe ka belna ko ɗo woni galle gongaje ɗen ko waɗi so wattani yiɗa si goɗɗo heɓal duuɓi temedere soriraɓe men go heeɓi duuɓi temedɗe joyyi kaɓe waali ɗon ha joni heɓe ɗon andi ɗo ko ɗo woni galle gongaje ɗen ko ɗo on tigui ɓurata neɓude wallahi en foo min ko ɗon ɓurata neɓude ka gaburu ko ɗon ɓurata neɓude koy wallahi ko ton ɓurata neɓude awa wakkilo ɗen kanko ɓe wi'i o la dara lil mar'i yaskunuhu illa alladhi kana qabla al mawti yabnihi fa in banahu bi khairin taba maskanuhu wa in banahu bi sharrin khaba balihi ɓe wi neɗɗo ala galle ɗe o hoɗata ɓawo mayde makko nden sina ɗen galle ɗe o laatino himo mahude fewdo o wuuri ɓe wi so mahiri galle makko ɗen ko moƴƴi taka en foof hiɗen mahude Allah taara ko moƴƴi wonɗe mahirde gabru men ko fiyo gabru ɓe faala yewtude musidɓe juɗɓe tedduɓe ɓe wi haray neɗɗo on ko suudu makko ɗum ni no hani teddigol no suudu makko ɓe wi nelaɗo haaɗi yeyyaɓo gabruji ɗin kono enen en organisé ake ayiyayi gabru ɗo ya goɗɗo to guesa o ɗo taw koye hoore goɗɗo wonɗa e darade guesa hana hanuno koye ɗi saffine hara no woodi ka rewe hara yaɓali gaburu on kono enen ko anduɗen organisé wo kono ñamire
organise golno golle mo ira dun no ngewawata kono no janfore ire wa organisade no kansire no nyamire no wujire dun don hide wa amma kaburuji men din hide ngane organisade ta kaburuji men din hide labi berde men din hide labi hide wonjita hido safina tawana ya daro e gaburu gesa gaburu tawana ya wallin gaburu e hore gaburu ma ya jodo e mum nirado sallallahu alaihi wasallam be hadi o kaburuji di yabe be wi hanana en hayno nati ten ka berde harade watti pade nalado no hadi dum nyande go sahaban kejo nirado sallallahu alaihi wasallam yahuno ka kaburuji baqia sahaban kejo go yutiri baa mabbe kayno watti pade nalado sallallahu alaihi wasallam be yejjiti be ndarimo wi o anditini laado sallallahu alaihi wasallam bay o anditini laado maake ko ayo jom pade didi dun ko sibtane ko pade guri barde lasse habete e maake ko ayo jom pade didi solo pade made laado maake ko ayo watti do pade solo pade made kan der yenandeji ko wadi kambe hino laabi ina organize be wi dagota ko hayye en natido e pade den ka berde be wi hino hada no hiden hada jodagol ka hore gaburuji ma du yaabu goldi ko wadi ari hadise mo sayyidina jabir fillani en wonde man laado sallallahu alaihi wasallam be hadiye gaburuji di wada kerol poko wadate ni didugol gaburon ma dum desingol gaburuji din ma dum mahogol e majji wadugol plaque no hada wi goddo repose ici tel ne le tel décédé le tel no harmi kan islam on doit pas le faire no hada wadugol ton ampul no hada mahugol no hada wadugol ampul no hada peinturegol no hada don wadugol ciment anata do bisidaji buy telen kam en fouta ha no keli go rahib wadi ciment ha moddi wadi hay dingira be arabe jodo e kaburuji din ko nelado hadi ko kubur hulbina de ko wobbe waraton hay jantoreji inde Allah toro don Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah belnabe don men haysi ko moƴƴube ɓe wawana hoore mum hay fu ɓe ko hato jini koyon do anoɓe toro ɗon ɓe Allah yo Allah yaafuɓe yo Allah yeññamɓe gabru mabɓe on ko waɗi duwa wurɓe ɓen hino jabano si ɓe duwanike mayɓe ɓen ko ɗum tuwa wanɗe mayɗo koyen tarano mo Allah yo Allah yaafa mo wurɗo ko wawani mayɗo ko du'a e yittangol mo sadaka hay fus e wawa ɓuri ɗum usiɓe julɓe ton ɗum ɗum hara hittinen wakkilo ɗen dankoɗen ɗi gabruji men anden ɓe beliɓe ɗon ko siɓɓe men enen kadi ñande go hara hiɗen beeli kaɓe beeli ɗon alaji majo ko ɗo ɓewono tolade hande ni hiɓe sali gonga salli baylo kamɓe wono noddinde ɗo ɓe neɓama belnede ɗon ɓuuri duuɓi sappo joni salli amadou ɓen ɓe noddini ɗo hiɓe belna ɗon ɓuuri duuɓi sappo joni salli amadou li ko ɗo ɓe noddinayno hiɓe belna ɗon ɓanni duuɓi joyi joni ala hinoɓe fof mabɓe yaafo haray si e yahay ka gaburu si bulle ala ton keeɗe bini ala ton ko hanani en ko ittu paɗe ɗen ka yaasi saabu teddingol ɓe wallinaɓe ɗon ɓe wi musidɓe julɓe tedduɓe dagota ko windugol ka gaburuji ko liggolngol wi'i en haalay haysi ko lanɗo leydi ndin ka lansana compte général lansana compte lelna ɗon hana ka windegol ɗon ko lansana compte waawi hana mahugol haysi waɗama hana koko harmi ɓe wi dagantako en la tajusul kitabatu ala qabru dagata ko windugol ka hoore gabru wala kitabatu ismil mayyiti wona windugol inde mayɗo on wala idaatihi wona jalbingol gabru on wala gayraha wona ko hena ɗum ɗo kadi hay townugol gabru on no haɗa townugol mo ni haɗa ko yer cuɓal townete si townete na ɗum koyo joltine koyo joltine musidɓe julɓe teddu ñande go nelaɗo sallallah alih sallam nelluno sayidna aliya ɓe imminumo yahu yaman ɓe yamirimo so yii statut nannol laaru koyo taƴundu so yii gabru towituɗo koyo o jippinmo nelaɗo sallallah alih sallam haɗi ye en juulu ka gabruji weƴitugol on tapi juula ɓe haɗi en huɓɓingol ton lampu joni noon yeehi ha ɓe huuɗi kamɓe nelaɗo sallallah alih sallam nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñande go ɓe arno ka maɓɓe
be detti dolake mabbe on be suumi yeso mabbe ngon tayi be wonde e suno be maaki hondum Allah hudi al yahudi yankobbe Allah hudi an nasaran kobbe mabbe ben jogiti be gaburuji annabaabe mabbe ben ka julete ko dum hanana e mahugol julirde e takko gaburu si tawi ko julirde nen tay gaburum so julirde nen sottini itti sikke non yontigi wattine ka der julirde non dagata ko few dagata ko julugol haydo ton kare no hulbini nelado hudi al yahuda e an nasara jogitinoɓe gaburuji annaba ɓen ka juulete saabu koɓe jogiti tun gaburuji ɗin ko juulete nelaɗo sala sallam huuɗiɓe Allah huuɗi al yahuda e annasara jogitinoɓe gaburuji annabaɓe mabɓe ɓen e waliyaɓe mabɓe ɓen nokku ka juulete berɗe ɗen koye wonu feere juulude ɗe wona feere ayey kadi woɓɓe si wattinama ɓe na wattineɓe ka mabɓe ɓeyɗa wiɓe moƴƴere hulɓini moƴƴere mawnu nde an tu ya wattine e suudu acca ka julɓe ɓe wattina ɗon kala julɗo yawɗo ka berɗe o duwanta julɓe ɓen ka a ndi a ɗawi mayɗo ma on hay du'aji julɓe ɓen a sikkude noon a teddinmo anda jasimo ɗum waɗi haray musidɓe julɓe tedduɓe ko ɗe berɗe woni fimen ɓay noon enen lagine ɗo en jari boramo woɓɓe yeeya hay berɗe ko hannuno kon kala quartier no hani heɓude berɗe ɗiɗi hara ko ñanɗude tawa surrata ɗon ha génération ji génération ji mula tawa hewali laptan l'école juulirde berɗe quartier kala ko fanɗi o no hani heɓude ɗum ko fanɗi o ɗum noon en turikallahu subhanahu wa taala yo moƴƴin alhaaliji men ɗin adna e l'akhira cher parent cher musulman le sermon d'aujourd'hui est un sermon qui est très intéressant car ça nous concerne nous les vivants et ça concerne aussi et ceux qui nous ont devancés. Nous savons tous que la terre qui nous abrite est notre mère. Donc les vivants s'y installent sur la terre et nos morts aussi s'installent dans son intérieur. Là nous parlons des tombes. Donc pour honorer la mémoire de ceux qui nous ont devancés, il faudrait respecter certaines choses. Nous savons tous que l'être humain n'a pas de demeure éternelle dans ce bas monde. Quelle qu'en soit la richesse que tu as, quelle qu'en soit la fortune que tu amasses, tu finiras toujours par quitter un jour ce bas monde pour la maison qui va t'abriter, qui est la tombe. Et puisque l'être humain est ingrat, il amasse une fortune et il construit des immeubles de milliards et de milliards, mais il oublie vraiment sa propre demeure qui est sa tombe. Alors que c'est dans son vivant qu'il doit construire sa tombe. C'est dans son vivant. C'est dans son vivant. Il ne faudrait pas voir, croire que le fossé que nous creusons, c'est ça la tombe. Non. C'est quelque chose qui est invisible à l'œil nu. Nous ne faisons que l'enterrer, le mettre sur la terre. Si c'est un musulman, il se trouve dans les délices, dans le paradis. Et si c'est un mécréant, il est dans l'enfer qui nous en garde et qui nous préserve. Mais il y a des comportements à adopter quand vous voulez visiter les tombes. Premièrement, il faudrait se déchausser. Normalement, on ne doit pas rentrer dans les cimetières avec nos chaussures. C'est interdit. Car le prophète sallallahu alayhi wa sallam, un jour, était parti pour une visite au cimetière de Baqi. Il était avec des compagnons. L'un des compagnons, le prophète s'est déchaussé. Et lui, il a laissé ses chaussures. Lorsque il a aperçu le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il a vu sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam, son visage était changé, tellement que le prophète était fâché. Il a compris qu'il a commis quelque chose qui n'a pas plu au prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète lui a intimé de se déchausser. Déchausse tes chaussures. Donc, quand tu rentres dans une cimetière, il faudrait se déchausser. À condition qu'il n'y a pas quelque chose qui peut te nuire. Pour ne pas qu'il y ait des pointes, ou bien des vitres, ou bien comme nos cimetières là, c'est pas très bien entretenu,
là nous sommes obligés de porter les chaussures pour ne pas se blesser. Car en marchant, tu peux trouver, tomber sur une hausse, ou bien sur des vitres, ou bien sur des pointes, tu peux te blesser. Dans ce seul cas, tu peux porter tes chaussures. Mais si c'est très bien entretenu, si c'est très bien propre, il est recommandé de se déchausser. Et aussi, il est interdit de marcher sur les tombes. On ne marche pas sur les tombes, on ne s'assied pas sur les tombes. C'est interdit par la religion. Et aussi, il est interdit de mettre des plaques, écrire le nom. Ici repose telle personne, née de telle année, il est décédé à telle année. C'est interdit. Malheureusement, nous constatons cela dans nos différents, dans nos cimetières. C'est interdit. Il est même interdit d'élever la tombe. Il doit être plus bas. Il est interdit de mettre des ampoules ou bien de bâtir la tombe, faire des briques, des carreaux. C'est interdit. Car le prophète sallallahu alayhi wa sallam lui a interdit. Et lorsqu'il a ordonné, il a commissionné Imam Ali de partir au Yémen, il lui a dit, quand tu trouves des statues, il faut les casser. Quand tu trouves des tombes qui sont élevées, il faut les faire descendre. Donc c'est pour vous dire combien de fois l'islam est une religion de droiture, est une religion de juste milieu. Car si vous bâtissez les tombes, il viendra un jour où d'autres personnes, peut-être des ignorants, vont adorer les gens qui y demeurent. Ou bien, ils vont s'accaparer de cette place. Cette place est à nous, car c'est mon père qui est enterré. Dans ta chambre, si tu décèdes, wallah, ils vont te faire descendre sur ton lit qui a été acheté avec ton propre argent. Ils vont te déshabiller de tes propres habits. Ils vont t'envoyer ici à la morgue de la mosquée, où tu vas cohabiter qu'avec les reptiles ainsi que les moustiques jusqu'au lendemain. Et le lendemain, on intime à des personnes peut-être qui n'ont pas la compréhension même comment laver et le corps. Ils vont laver ce corps-là et le mettre dans trois linceuls blancs et t'attacher cette attache. Ils vont t'envoyer dans la maison que tu avais construit pendant ton vivant. Il y a un savant musulman qui disait, l'homme n'a de demeure que ce demeure qu'il a construit dès son vivant. Si il l'a construit de la plus belle manière, il y demeurera convenablement comme il l'avait souhaité. Mais si par contre, il a construit ce demeure-là dans l'illégalité, dans le mensonge, dans le péché, et il va récolter aussi ce qu'il a sémé, que Dieu nous en garde et qu'il nous préserve et qu'il nous accorde une meilleure fin. Wallah, qu'il nous accorde une meilleure fin. Et qu'Allah subhanahu wa ta'ala fasse en sorte que nous soyons des musulmans sincères. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lghafurir rahim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عباد الله جياب يا الله لا يجوز قطع وي داكو تاكو تاجوغول ترال من أعضاء الميت إمر دي تري مايدو لأن فيه اعتداء على الميت سبونو تاجوغول ترانغال جاغيتوغول إدو مايدو جونن وحرمة الميت لا تزال قائمة كما لو كان حيا حرم مايدو و حرم وردو. ولذلك جاءت أحاديث النهي أن يطع الإنسان قبر المسلم وأن يجلس عليه، بل جاء وعيد شديد فقال النبي صلى الله عليه وسلم كسر عظم الميت ككسره هيا. مسيب جول بتدرب هرأي ويدن هرم ميلون نواي وهرم وردون هرأي مجاجتي إفوري نواي ومجاجتي إورد هرأي هرم نتلون وسيراره موند إمكو وستيه مورنو قلوبة أري حديثة جهيو ده hadu den yoy neddo yaabu gaburu ma yo jodo e hore gaburu bal ari kamba hulbinido kanela do maki tajugol iyal yani iyal no jinda ka der berde iyal fure bay si gasama tu yalta yaaba ngal taja ma khara no way wasa tajuno iyal makko ngal fondo wuri wallahi kulu wada hay no way wasa tajuno iyal makko ngal fondo wuri kulu wada haray watani ila mojja mojja.
wi hare ne don Allah taddini mo fendo wuri o taddini mo kadi fendo mo haysi ko kefero no wala kad karramna bani adam Allah dalo taddini biddo adam don o yalo taddini juldo ma o taddini mo wana juldo ko wi o taddini biddo adam donc general hare biddo adam ko teddudo foti himo wuri ma foti himo mayi yal arsi ko en tottu goddo musibe julbe teddube hare no jeyano e nediji nira rasulullah alayhi wasallam sibe juurato no qabru judin be du antono be sibe arika berde be du anno belna be don be be torono be Allah yurumende be insinano be hare ko Allah yamiri en kadi en juuro qabru judin fi hunnu sa juuri ka qabru judin ko fi piji didi nira do makuno ala wa qad nahaytukum an ziyarati alqubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah ene hare mi hadino on arano yo on juuro e qabru judin be maki joni juure di di andintina e Allah kha mo jodo dayno da immoda wadda piji fow akhi aborti mo chonchi makko ayaltini mo suudu makko afayi mo e leggal anabi mo awatti noyi dun haan mo ma wajade hande ko kanko woni don ko honde tuma an kadi yata ko Allah andi e be jinti e lintude fi mun do fow ko ene wonduno do torotonobe o safa do ko honde tuma ko bawo lewru ko bawo yontere ko bawo hitande ko bawo duubi kono wallahi ko aranibe ko aranay ko nabibe ko nabay e labaka burdembe e marajawdi burdembe e yidaka ka Allah burdembe ko nabibe ko wallahi nabay goto kala e men bido felliti bawo duubi temedere sappo ma tappa temedere jappande joomi juutina enen be wombe do fu hara goto heddake di leedi hay bobo jibina do hande hara hoti kala après 150 ans hara en hoti musibe donc hara juro den qaburuji din andite wombe don ben heblo den fi kamen ko hara juro go qaburuji din hara ko yo neddo on ko fi yo wajito o andita dim mun dum ko Allah sarini dum ko fi en doona wombe don ben ido piji pet on tigi juro ta qabur ko ya yahu andita hawrema andita walnaabe don ben andita an kada yahay don woni go dim mun dum fi ya doono be sa ari ko ya doono musibe julbe teddube ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamiri en dum sen ari ko yen doono fureji wondi don din assalamu alaikum ibadallah assalamu alaikum ahla diyar min almu'minin wal muslimin inna insha allah bikum lahiqun nasallallahu lakum assalamata wal maghfira duaji buyno ari inna insha allah bikum lahiqun nasallallahu lakum al afia madu allah maghfir lakum warhamu on tigi doono fureji wali don din fou itti fuddaabe surrede don ben ha fewni do nenyande on Allah yottinay du'a makko ha kama donc haray wattane jida e mudum ko huunde dagi huunde shar'inaande juure ko qabruuji di on tigi wiya assalamu alaykum ahla diyar min al muslimina ma min al mu'minina wal muslimin wa inna insha allah lakum bikum lahiqun ghafara allah lana wa lakum fason ji du'a ji buyno are ka sunna on tigi du'a ranta e fureji belnaadi don di dido pigi di on tigi yeyirta ko qabru yalla arsi ko en juro e gol qabruji ni dum kadi waktinaka wiyaka ko jemma ma ko nyalroma lere kala ko hebuda fere ko baytun ka menga secrétaire ala sa he juro gol do ka berde jemma binne ko yidugo fure yawda no na yaaru jemma ka menga yaaru nyalroma le de heti de go jemma e nyalroma berde hino jalbina a are juro da fewndo falada e surre kadi jemma e nyalroma wi go surugo kadi ko bimbitu ma ko nyalroma tun jemma e nyalroma fo hino wattine hino surre ngenike donc haray ndo koy wattan hakkil ko hada jurgo gabruuji din ko sonnaabe ben rasulullah sallallahu alaihi wasallam no hudi sonnaabe juurotobe gabruuji wadi e boron no aray mudum sonnaabe waawata jogade gondi mundi wa enen worbe ben donc haray sabuna en do hibbe beede den alhamdulillahi rabbil alamin hide tongi de yori haray e yurumenen kadi haray ino fandi ha telema e sonnaabe sonnaabe kambe waawata hejjude mabbe ko jeta men kon donc haray kambe be don to fure kono be yata be wattina haray be rentina kadi ado islam on ado fewno islam on karande law haray be newnana kono kambe be hada tabe juro qabruuji din Allah subhanahu wa taala on yafano en hikibe yeso men musibe julbe teddube haray be wi be filleti kadi haray si goddo yehi naro go qabru ko yo rento e halu gol kongudi aduna kono ko buri hulbinade ko ayay goddo yaha wattingol goddo nana himo deko sa telephone ok wala nan don ka banque transfert nan don 40 millions tamo ka berde dey ko hanno don ko fi la akara kono taw programme ji adna din ka do wada kadi ka berde
ma don ko buri hewde ko yimbe be yaha be wona ka baawa cour ben don be hebali baraji yawdo surru gongol yawnata ka cour darda kawra watine don do anoda fureji din hara hebi baraji din kono buye meden no ami be yaha ka baawa cour be daro ko ya natu der ton do anda fureen ko dum woni ko hani ko don hay stayon woddi ke modja hara ko weten jama'on seena juro donc hara en secondo on peut rendre visite à nos morts dans les cimetières. Rendez visite à nos morts, essayez d'oublier ce bas monde. Ne pas parler au téléphone. Ne pas même partir avec le téléphone dans les cimetières. Car si on t'appelle là-bas, peut-être tu auras la tentation de décrocher. Mais ne décroche pas, car tu es dans un endroit purement mystique, si je peux m'exprimer ainsi. Car là, tu es obligé de réfléchir. Tu es obligé de penser, de méditer. C'est un endroit à méditer, pas un endroit à faire des affaires. Mais malheureusement, vous voyez des personnes parler de n'importe quoi dans les cimetières, dans les mosquées. C'est des choses qui sont interdites. Donc essayons d'avoir un bon comportement et de ne pas mettre les choses que Dieu a interdites. Ni les plaques, ni les murs, ni les carreaux, ni le ciment. Et ne pas élever. Donc laissons ça. Tout ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a intimé de laisser pour que Allah subhanahu wa ta'ala puisse avoir pitié de nous. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahim.